Bonsoir monsieur. Bonsoir. Présentez-vous, quel est votre nom? Demande. Comment m'en salue? Balde. Balde. M'en salue Balde. Bon, pas qu'on concade, pour Ibrahim a communauté. Ibrahim a parlé. Bardo Bimbi, tel est 7h, 8h. Bayari, Mimi Yalti, Bayari Dobe Konki. Ko pay kon kon tigi dogi ari falti ba fangal be naati be ni biro makko yo be mo ne me mo ki ko me yalti na hanya ya be ari bonu gogga men wi awa o wi awa o noddi mi telephone mi yiltiti don direct mi ari mi tay be gar do ki ko fijeden be tati mi hiwri be mi naati o sifani lan hawrundiri wobbe ma be wola tular be naati be yewti mi be ni hara joni ko men yalti piji din fop ko bonu gol direct gaabe ari min ni a problem ala kamen koma min joni men yaltine fu bon pay kun kun mi acci mo do kan ko nene makko be ni mi jonnu be numero joma do mi nodda mo mi wolana mo be yewtida min ni a numero on ka won don ka telephone tay on don telephone majiri no la mi yey non kawta joni do do mi yey don yangol numero on be demari do fi ko on direct tay pay kun kun e biro mum hibe pay kun kun yalto de demaru gol to pick up on pay kun kun tay hewti do biro makko iwri der to dogi direct ari ha do hewtu gol makko do tay pick up on hewti da ka jasi bon o wupi o nangi pay kun kun o wipi to yobe dogu be nata tay pick up on hewti ka honku no do baafe de hewti dibe lafti be direct be dido non be yano do pay kun kun pay da der ga on fu tay boni tay kanko be jettimo do be waldini mo terada ko baymi iwi ka oyato kadi mo jangon kam yahani numero on do baymi hewti bon mi arbi tay pay kun kun wali oya sifani la ni abe hontiri mo on to mamin e mini be honti mo be ni oyni ko baymi sintiri do mi haawi be fo be dogi be naati be ni no habota munyo mena mena ba mo labtaani ha mini e mini a dum do sariya wadi do tay sariya on ko ni haray do mo yibay on wari boba mo be ni o maata be yettimo do be nabi koya be passi mo radio be joni menti la ton frote plaquette goto en pencil bay be andi o hisata be wola ni be labi be addi mo do hewtu gol mabbe do be yettimo be waldini be ni bon joni o ya inne cancer o aray ay numero makko la jogi bay mi noddu mo kati bay pay kun fu may tu noddi mo on bay men famu ndirta yewtere mi jonni goddo mi sifani on yeetimo o indi gasi a joni yo munyi o aray kaw jo ino pay kun kun ado inni be may nandi bay kambe bando hista be ni o hisata ko on tuma be arepi bonu gongol ga be yi bon jonno o ti bay kanyum ala dole ko kambe mari dole ko e juude mabbe wul tete be ari be wadi golle mabbe dem be wari pay kun kun so min on ala ko mi wola e hunde sina ko Allah yo nyaaw hakkunde amen bayni mi na Allah di nami kadi hay jey nokkure nde min kadi mi halfina bon kadi Allah wadi be ni yomi yalti mi sattinaali do on si tay woni hara mi do marno fere mu men mi portaino kono kaka portete don tigi ko kambe wadi ala oti mara fere ni ko buri faade ko hettugol fure on ndara no wattiniramo nyaawore nde min mi watta e juude Allah tagudo pay kun kun tagi waruga ben min ko dum mi buri faale ni on paske mi ala dole mabbe ko kambe wulitete mu bon ko kambe kadi ari wadi problem ko wadi ko mi mara dole kaka wulitete don ko ben ko ton iwri wadi ala ka mi wulito sina e juude Allah tagudo ben wadube dum don e pay kun wara kun kun men jonni Allah nyaawowo nyaaway be beno min mi mara fere buri dum don yobe jonni tam fure o min mi wattino yam wassalam.